non bandiraabe yibi yankobe amani tv e yewtere men wiitende ferbe lawul sahay sa fufu ande danno walla ne dannane yimbe fernobe lawul wonde njundire mabbe wonde gollondire e yewtere nde hande kadi Allah totti men kodo belo bo ganduda ko gido gila hanki wonno hande kadi tawi tabaka hande kare gilli ne kistene sab wonno fulbe bi maybe ene jewo wurbe yalla yurmo tijanan yafo dum yafo maybe julbe kala hande kodo men yewtere nde ko misidu biden ni gido mo ganda ko tiarma ama tijan nyangso wiyama non wonde ene sellande wonno ko gidal makko gal yidi mujjube so tawi o wiyama gal don gidal fer sayi heybe makko o tan ade siftor kare tiarma masul dum do fof ko yimbe makko wonde jeeno dum non hande ko kanko jidden wadde bari ko perdo lawul ganduda wonde afrique e amerique e asie fof wonde Allah hollimo dum hande ko kanko di kodo men dum non cheikh mamad tidian nyang calmina wonde bandirabe e yewtere men biden terbe lawol taw ko amani tv Allah jarama jarama moktar ndjay kadi non eden bi alhamdulillah rabbil alamin alhamdulillah rabbil alamin alhamdulillah rabbil alamin joddade ma hande o do emission dum ko yettral ni feewi ko wona dum ko gonden don koy cilon dagwendo ole kole namad cilon non so halama cern hamme baba siftorto ko gonga kan non kadi cilon so halama alul baytin siftorto de wonno do to joddin do ko galle alul baytin hay mu yani fowru nani munyal mu hollon ama sakle ramtullah ali yo yurmen Allah wona makko ko galle makko joddin amma emission hande o kalen ko yijita wala dum do wala anje halan dum futan gobe wala anje halan dum bandirabe nda wonno kosam ko kosam sa tawi lobe lebul aitat fodde ko min jalti leydi ndi ko min horam mi wadi afrique centrale dubi sapo jil do tan gattumi do to kalten do mi wadi amerique abeni kedimi wadi amerique dubi nogas ay mamurken non bien mi horam ay mamurken dum men garo hen ma sen sel yawta der sitte ma ko hunde ne leydi ni gandumi leydi kadi ni pagimi ko daga ton fof ko yettral dum hen gedel amma mojubi furan gobe tugal ma gal cheikh umar ha yitti be seydal adi mamad said ha ko rewe yeso be fof tagal en jottindiro ton to amerique to hewbi nantini kam no furam du wonde anala haaju ala joodi do tan wonde seram kan non wona no saad ahmed ibra wi eh saad ahmed ibra saad ahmed ibra to kanil min kawru daka o wi mama tidian bi mom nam yalla ne ko nawnu ma amerique bi mi ala mi anda o wi nawnu ma tan han yima kan ko heddi ko gawon jettir mi dum Allah do to kalden gal chakna mi tidian bala tonno ko fuddi be heejeden en mbaɗa taɓal joni haade men fadr on kono jinmi ko mbaɗen daɗɗude no mbiɗa ɗo so tawi cilon haalama nde wonno a tawat wonde juma taw dinno juma o ko sawide antumani hen wiye wonde oɗo juma ɓooyi guila cheikh umar ɗum huni ene rokka ɗum moƴƴuɓe gari ɗo ha kewi kono kala moƴƴo kalaɗo ɗo ceerno hamme nawi woni o ɗum noon jinmi ko mbaɗen joɗorde e ceerno hamme tan ƴetten avion puɗɗen faade e hagga caggal ni ceerno hamme nde waɗi ɗum hol joɓɓiɓe holno joɗiri ɗo ko toon ko toon payen mami ceerno hamme ceerno Moukhtar Ndiaye weɓani haalde nde wonno ko maayo gandal ko jeeɗu fuutankoɓe haaduno ko jeeɗu fuutankoɓe jeeɗu ngu kadi ummi koto Allah ennena ɗum fuutankoɓe kani ko yettiri ɗum Allah ceerno hamme ko ɗo jeeya to banggal neni mum ko ɗo jeeya kan noon ko jeeya ko sintu bamamɓe to banggal baaba kan noon o subanonoma gueɗe tati holto yiiɗi joɗade
mo haadum ciernama tidiani won tanum Abdourahmane mono bismillah on saha ko guri tati ngode fuuta hore fonde kaydi wala cilon ko do wino yo jewde do guri tati holto yidi jodaade no joodo hen do delaw taalanu wi taku dum mi suba wuri neena men dum won cilon o arti do wuri o ummi dar nous sommes en 1908 tianal mama saydou yara dubi jeetati est ce que min babam yara dubi didi wala hitande est ce que mo jogi baydaji makko do mo jangina mo takki kaw makko en mo takki ganda jowuren be su wiama jowuren wiita ko jagraf en gon dem je leedi ben goni seyla makko ko giyi ko en sile hama sile sal ko do jiya joni no mo hirnaangi wuro tawto joodden do joodi ni do ko dumbo e yor kaji sire bubu yor ka sire bubu kayri fofa na ko do jiya sayi jabbe salawuri ali molo tawato sam sire duben tawato sambatanen e wabi non cekki mo tanu mo holum do wonno kala ko jida muktar ko ma wadi caldi alla non addoy hankar heddibe hankar yupoto cerno mar bokar en reddelaw taala no seydi kan do be ndukundir jiide cerno me hukumu jungo hukum jungo cerno mar bokar ke heddi ko mayo gandal kadi tawi mayo gandal ben pamundirat wadde be pamundiri hakuni cerno mar bokar ke heddi cerno hamme dum hay goro wawa hal no sona be pamundiri mayo tawi mayo iske ngodo mayo tawamulo foddo ko cerno mamadou bokar yidimako mi halani ko seydi allah mamadou seydan ko mi halani cerno boynajan mi halani heddibe cerno mamadou awen to cello cerno cerno ahmed ibrahim dat bo yanno ko kubul hakili ha en yumti hakili mum ha burti almube fo ngumuton do ndewa cerno me kanko wonal darsu mako cerno min hursinimo iskay cerno man hor niwa cian hamme meran duj hay go sona kan ko hadamar gal gandal fay mali e cian muktar men jokoy goddum e so Allah je ko do tan wonno jirde tan ko wadde daddudi pour barke yewtere nde so tawi baari ko e cilon badde dum kalen wonde cian hamme joni hankari sagraabe jonti ene jaara jonde ne peralabi dido yontete anne afiri lawul avion ngadi la di wode yetam ko to de la di wode yetam or faya ndu ummi den do on sa tukka ko heddi nous sommes en 1972 wala was yalla dum kadi mi da wasat kala gidja mi ni addi dum yaltir wuro ngo ne ngarmi od volta en 72 boy mona min tar min danni dim min gummi od volta min pay kamlun nous sommes en 1974 jetti kamlun min tay donc fulbe yontabe hakiyam yiddebe jangumi demgal ngal lebbidi dum bawum ey doma ko hol hol no be kalta kabe pulara gal mabbe ma so debbi bima debbi jima kam jabbore mama ama bira do min do ngay on sa min kay ko min kawri ko regime president Ahmed Ahidjo kadim chanjum indam ko Ahmed mbitemi kan non be mbiremi ko Ahidjo kala pullo ni bisma e leedi kamulun ha alle itti en don nami leedi babo bongo hade men yaade ko wayno zairien ngum don gabo gabo en gon don duubi sappo jeedidi on e saha taw na garda o kamru on saha holno dina al o way don aha dina ne don kadi ko dina tiddo be jogi no wonno ardi dino ko fulbe e hausabe ko ko fof ko jangul fof kadi hukuma yiru wayno kon hakkun men jolfu bini kambe fulbe ala mobe ji sona koy mabbe kala non nano pular a jama mabbe ko anane fulfulde adon ha amen
ko goddo nanta fulful awa o dilla o dilla woni yaade yaade dum koy koy sifa mabbe jiya kambe fulbe kamul ala ko gasata mi tayron jolfo gorni we ibrahima ndjay bam ko mason wonno jolfo ton jibina mi mom ibrahim wi man fi la juddo mais pour la deuk pour la son nanata ay jo hokimo secrétaire d'état au ministre du tourisme on noddi kam biro mako ko wona didi ko wona tati ko wona ne fitti non tian moktar kala nano fulfulde ko leedi he ndjela est-ce que mo niveau de cameroun bon abi jidi en enen yiddi en burti yiddi nen fakrini barken mamira ma hay gor suza tonjama hay so kever tonma dojo mi mer dika o haado o japtinma o yanay kevero o fiidum wala wal ko wilum on sa kati allah no walli kati furankobe sa nawama police pour le gor nando wi ko commissaire de police wi to amar sad sa yittima sa ali ful ful ta wi libre le pour le nata kaso e ko jingol jingol sel e laamu mabbe den on sa fulbe jinganama heddi non kala ko solbiti solbito sa samat samo dongo sa hammar ko dojiya sibirade tebirade hebirade ne yeen Allah wal non hal hal al ite non fof labi ak jukki kete koku jukki tan ne wonno ko bibbi furankobe hay go mi da toñu do wonno mi adan hanki benno ko furankobe yo loro sa yin hanki Dakar no min badal siras de sa jemi bi kaw ma hebata yak ok siras wala siras wono no wala barke wala barke holon ko hor hol ko tagi mo wadede barke siraso ngarta do ali jigudi temidi temene totanene tota baba bimbe yalla waten barke ay te ko warani de ma jon non sa hoji alla wadde hen barke ndanya lawul nja france on sa ko nana wal fendo kare nji france bi pirti de do kubeji hande sunu lutino laamu wala lutima fonctionnaire furankobe fouru jodor kan non iskay fous we say ko mar weno jung mako nyaamu nyallu ummi tongde wi cian moktar furan tumuran ka gal mu hal so ari nuku kan ko say ko mar tumura gal furan ka gal hal to ko lebbi tati su heewi lebbi jeegom duubi tati way wadde jomuren babade andata ngollo kongol ko mar dandula ono mobi tagali don ganni bidande ngumala do leede nya amiru Allah dogna taxi ananta angle hay hunde ananta anda nowe anda right anda left kali yaata ndo wono hakilo ko wonton ko ko duuna barken hen barken hen barke kay barke ala ala rumpi an ala rumpi hedde daman arifo kan arifo benat dum non ummida cameroun de ummida cameroun de non ummi cameroun mi ha congo ya zaire ko jewdi yaata gartumi cameroun hakilam non dogal hankali leedi mawni ni United of America be mbiya amerique ni yibbe puddimi yaade fuuta fuddimi yaade amerique fuuru fuddi yaade amerique 1988 89 ha 90 yaanam adan be ndungu wonton garti situation on sa yimi le son ngari dido ko hotel do ton kan non onon kam galawé ci lon ilé kambe be nar ton law ilé galaw naabi min tayidi min ton hebe mabbe won hen be ganden eden calmina be to mbay hedaden fof haire law naabi kadi hande ko hewbe kan non ci lon naabi kadi ko hewbe do wonno fuuru fo ci lon buri hew ton tawa ne won jiya dal gor mo ne wonno burkina ene wadanno wonde visa di non naam naam ci lon naabi ni kee ton machallah ina talmina be wonbe sintinaaji wonbe new york kala to bawdo no leedi mi salmino mi juri mo moktar balli mi non no mi jinde ami jaade diine amen no mi jihi amri ami jaade diine amen min gadi foko wadde kala cheikh ya wiya dum rowa wata wonde dum do wata wonde leedi ndi ko leedi liggey holno yimbe garda non jogi kursaaji holko dum firti chakna me tidian ko ko looy furan ko be sala wala sala menta sa yidi bilda sa yidi ba sa bildu ka katti jeen en min jaggi galle min luy galle ni yobe gal cheikh wiya gal cheikh abi kedi abi ngandi ko kalam ko gal cheikh jaga
ene wirde min birde ma won duubi sappo jeedi walla duubi nogas ko don wirde kala ciernaajo garnon amerique yalla danne no waso amen tawi kam don do gallo jagande adi mbalde galle fof tan Cheikh Oumar o do gonno luuga maydo tiens parce que o do cherno habib tiens habib tiens habib mun gada ha Cheikh Oumar on adi balde hen bi ko debbo nana kanda na re jom galle mi ngari koy nes bi mum an ko an fuddi walde do tan Cheikh Oumar mi won no khadimako est ce que Allah wadi won don bi mum mi cerno du ko futago gondo o duwi heddi non han gari mujjube ne ngara cene imam Cheikh Li to jaba cene mom Mohamed Ndiay to jaba hangal non hunde non en ara jaade non ha woni 1907 tagal do cheikh mohammed al mansour abdullah ruti cheikh men cheikh alama tidiane erton ari amerique ari amerique mois de juillet cheikh yi koy mois de janvier ya mois de juillet cheikh areton taw yimbe dum di yidam kan non cheikh moktar ko Allah way hokkude wala Allah way hokkude do ko mo disna ko ñando yetti aeroport amerique new york 7h du matin, fait de 8h. Quand la foule est en train de se faire, elle est en train de se faire. Nous sommes en Amérique. Parce que. Qu'est-ce que l'Amérique? Qu'est-ce que l'Amérique? Quand l'Amérique est en train de se faire. Quand la foule est en train de se faire, elle est en train de se faire. Quand la foule est en train de se faire, elle est en train de se faire. Kode on saa koy haala mabbe to jodda fo ko belladen belladde be kalar en hubbini hakkilaaji beddi mi kongol bi bandiraabe ngartani hakkila be njaar haaju mo njaaron ko haaju mo ambassade senegal amati jaar ñang wite jaak señ ci bamam be ibrahima jafune mawul president fed senegal la ala kulli halin laamgu jabbi cierno cierno yalti den cierno yalti kam abirna be fu jaage be biibe ci kan cierno ko bodejo kan ko balejo balejo hatta bi yaa haaju mabbe ko jii haaju mabbe garal cierno non 2007 nafti leñ da do to kalden do abeni kidi halam ka kam won be tiagal leedi surtout won be o hayyo est ce que ene calmin ko ene Cheikh Lien Amar Kanin wal won to cierno Abdoulaye Baye Dakar na wadé ton ci dan fo Dakar na wadé depuis 2007 ha do 2022 et renard 2023 cene bunu mar ko ñeneen art est ce que daka amerique firtu ko cene moktar furan ko be kala to be jaadi am jaadi diini mabbe ye ko mbadi gabo ko gabo diini dari mo ron cianam cianam mom del mansour meedi haldu modo goton wonno ton boydo am boydo libreville o wi kam cianam mansour rewi do 63 ay fay kongo ene fay kongo wi cianam mansour no wadi wutti mi bi cianam leydi bontaage wutti cianam wi jango mabbe bonno wutteji Oumar Bongo maari koy dolo kayum wallahi biyum nan do hande ko tuubi kanyum jogi leyndi fitti ko l'islam fewna neddo wallahi fewna neddo ko neddo biimi de yalla wona juldo yalla waaso wonde juldo kala ndo naate l'islam l'islam fewna wonno l'islam ni civilis l'islam no laabi ummi ko Allah rutto ko Allah dum ko dum woni kala fotan go be jii seydi ndiyam abi jaade diini mabbe kan non abi jaade tidiane yan kagal mabbe laptungal amerique goto wi kam o gila ngardon do legal ngal dañi jam bi mo hol no ngal dañi jam o yodo bidu jawtul kamal commissaire legal amin américain o wi commissaire uji gonde new york di pop new york la wadi 500 poste police 500 poste police oui minen comme serigne du gonde new york di fof bal tako danaki ni somi limi dan bi yo o wi bi a legal bul dej ko yettral e dum non ko futan ka gal gal Cheikh Oumar radi Allahu ta'ala kanga fo hewde martaba e hokkede ko futan ka gal gal kadi jahel en jiftu do nan sen limti mo min wa min tiana le mama saydon ci kara nanta arab cierno cikra ko pular tan cierno gendi en ah andi wonno ko neddo men goto uyi wonde uyi woni cierno ma ko kalnawo dem gal gal nan gonga cierno sedu walli yimbe be cierno walli yimbe be
ngal do legal ngal kalten ko do wonno tiagal galle do woni jufnaabe ko do wonno mo wonno ko galle taane min wiite ko yero kajji yettale ko nyang goddo wi kam tiagal do hokki tierno hamme jungu woni go dido bo ko yero kajji waddo duubi jeena e wuro he duubi neydi ko yero kajji do nyaamata ha duubi jeena ni tierno hamme no noddi mo ene o mo yeen dum birigu mo birigu ha joni lutinan damar galle mabbe do non tierno ko gondo dum godo wuro ko jiddo godo wuro kadi ko yi tierno hamme ko neddo ba haldu dem gal waalewut hen e ala kulli halin tan seydi ndiyam ay jonde ko amata jardu dum ko ha joni ko amrik de pulagu e wadbe de ngana fulbe on fu ko dabbi o do dabba kadi dina o kam ko on dendi asad allah ilaha illallah sallallahu muhammad rasulullah kam ko on dendi dum ko non gurdum ton on ne mabbe kabbe do be do ne taw taw ngana senegal na ko be di goddi pulagu ngu ne yaaji non on kadi mabbe kan leddi goddi alandi ala jarama jarama cer moktar don kadi ko ko namdal won allah addi min amrik ko min tumuran ko be ko mabbe min juldar sifa meno sif mabbe o jida holko dum firti wala en jida dini ko sifa furtan kagal gal ala mabbe kaddu gal men kaddu gal mabbe jida sare mabbe tan kala ko wala furtan ala way satat dum to min julata ka waktu jamen to fof dum mi be jabanu min birde mabbe kono kam onon jurtata ko o do seri mamul nande gummi do jon on saato galla men do ko do min birtata asur juma min bada fofo min bada be bimmi non ko do ha bimmi ha minen haadi ko min hobbe en nandirta gacce min ciudo do ha dalli te ha min dañu nokku non be ngari kadi allah no walli muktar furo gobe bomdo fu dindi idi jugi galle wi ko gallo wi rek plan speaking association ko ngomi ton ko mi meeda yidi furtange hawto lajal ubbarto eske on gattata jewde artiste min koy lorobe he jenomi eske kala neddo mayno ton minen galle se wiire ko mawbe je keblo joom min keblo so min gani min ligo heddi be naw aeroport be nawto ha handa dum ko teddugal furtan ko be suga be jogi kes keso ala ko yeni ko kambe dum kadi ko ko fayda e mabbe parce que sa yetti mayduma ne don teddini maydum a yetti mayduma weddim dum amurga ubbi so yonti be gubbi be meddo artide bada genal wono won buri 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 wadde hapran so yonti dupe so yonti hen be dupal walla be meddo kadi dum alla loy dum hakkilaji mabbe kambe sugabe be ngolli dum be ndeni dum be ndeni keso sa ari ka kolo makisalo lo kupi biem darton mem hala no tarton gari ton gor fo taji biem makki wi go jibuka amati jan gaju amati jan gaju beedo fo banna hitan bi de tawa eske bara kacha bira manka bara mbo kany feno to ngadda hore ma dandireji be makki artan wi ayo taji itti busap mu yobi tota kartan jibuka min joni mi kirto ko won bi a yaltin busap wi bi association de polaris speaking full djibo wadi ama tidiane gal zalika non fitti ko sa nati gallo c'est pour hol ko be badir tu non neddo ko neddo ngurna mi maydu gondi sa nati leydi ndi cien motar ndia neddo nati leydi ndiati ki ma o itti busap woni 10 dollars nawito nawrito anati so maydi joli nawrito te koko jolas koko jolas dum fof ko furta ngagal dum do foko furra ngagal be baddume koy mabbe be jukki ha do joni ni jukki dum non ko hunde yettirte dal yoni besungu men hande ndanyaw ton dum ba sab sa bare nek nokku dubi nogas andino wut besku meden wonde ndanyaw ton gu nesu men o bo ummir dan ga o e nesu mo taw don tono jidan kambe no hollo dum hollo gurti don mabbe tay ton kadi ko jibinande ton hande non jibinande wonde france de wonde amerique ni metti miti tamde da wonno koy koy mondo goddo gonde alhamdulillah rabbil alamin ko fudda jibine ton ko no bayrami en rewi lawol parce que so galle cheikh do yino mo yobe batte adde non abi jangine don alluji jangine don pular leydel mawde
an biddo ko kambe ji sona buri taganet kambe nyaminti kambe jarnar kambe tiafra an ala ko wonan ma hen nyani bi la pi fo be kept joni no an babira do ko geddidi batta peona mo don sala way sa wa nawtam tan ni foti sa nawti mo artiga woni do dubi sappo jeedidi dubi makko nogas so yito wa wonto holko dum tar ko hankali neddo mawni ko don jiya hande non ko on domen jarta kadi kala do juula mo bayrami so juulama ene wadi do holdum besngu yalla fiyana besngudi dum gaccino mi tono on sa ciagal wonde dido leedele wonda yihi ayi a occino ga fere wonde gandal a dawi ton e o do saha joni mo gonden aduna woni koy osde te hande ko aduna communication enen hande ko jiida ko ama tijani ko mbassiru da liñol mengul holno podden waade holno podden tagoraade baade adun ko osar te kala mo yaadaade aduna adun woppa dum gonga hande la communication ça passe ni ko mondial universel kala hande ma la communication yaata min non ko jiddi mi ñaagaade fulbe bandam de hen saaji ne mi jorata bo tan mi miijo tijananen wari tijananen ko metti gonga ay neddo o mayatan kan kadi wonko wolon sababu mayde bo jida hunde donc adu heb donc na dum wontan ma rafi wala wontan ma goldum kan ben sel kan fu dum nay saydu kan saydu kan be fuf allah adi dum en amerique hande kala go wire hakile de njugi mi wiina ma hanki mi jodi no ma dakar mi limti fudan ko be wonbe der senegal mala hen 2 milliards 3 milliards ala hiddi non cene moktar jom jala demo wa jogadi leñul e den di murtudum ma sam jom ne modo men ko wi wo jala jambere ko ngura galle adda kon bamtar leedi ka yaltata hen kasi hande beedo biitebe ni jogi mi puduru non fo yalla yurmo silay gis o min pudurino yalla yurmo yero basen wabi non mi limti be mabbe ngon 20 personnes gora me foko boni jogi milliard wala 2 milliards ben jooni so mbaɗin hen no foti waɗiren ni wona ni wayata eɗen jogui leydi eɗen jogui ndiyam eɗen jogui leydi eɗen jogui ndiyam eɗen jogui naange moƴƴa kadi so wonano barka alena barka Seydou Oumar e Abdoul Bakar dun segen pen mala Toumi Ibrahim mais wala min goko heftirteno ha laaɓa caggal ɗum tan enen kam kawri ceerno Mountaye Abassio yenden wala min gomona duttuɗe ah te wonde ko so ceerno Nour Sey ko Omar o wi wonde so tawi on duttaki fuuta ndemo ɗon mbatti mbattu ɗigi neɗɗo ɗon joge ceerno Mamoudou Dia rahmatullahi wala ɗum dukalno ndese fuutankoɓe duttuɗe fuuta ndeme kaale ɗemgal moon mbaɗe fof koko jeeyɗa tan mbiɗa yaɓat a wiyaka ya hala haaldu goɗɗo la communication elle passe partout nana wolof nana salam couleur nana français nana anglais ɗum ko communication hakkude ma heddiɓe ha wawa ɓennude amma yidde hoorum nde kay kadi mbi jogui kongol goto ne weddo fuutankoɓe fuuti weeli ko yettere allah hande fuuti ne weeli neɗɗo hoto fuundu hoorum mawɗo goto mi tawi ɗum yombal fuutanke galle mum naati ha windi ha wi hoore ne soppini dow mbima salamu aleykum baba wi waaleykum salam mbimi ne jeeyɗa owi fuuti mbimi hoot ɓuuri owi argay refto ko mbiɗa ko mbimi yahot oyi ko tagma wino mbimi ɗum ɗo soppinande jiide kay jarani walla haali gonga wi hande sinno ko fuuta gonnoɗa ɗum tawatama hen dakaru sen beele nowno nawde dakaru ha laaɓa e nawat hanki meɗen mbiyen jiɗa luttude ceerno Sayd Nour kañum hokkano bunti pigin ha geeji ɗo dellaw taala tum tubako mbimi ça c'est pour toi c'est pour tout le monde owi fuuta koɓe gaare kono ko mbimi min jiiɗa min jiiɗa lutti mi namdimi Moukta so luttinoma hannde fof ko enen jeeyi en joddotako ɗo ala e gueɗe baali noon mbiɗa ñaago leñol ngol neɗɗo wawi tan ko haalde ko jogo kañum ko allah jokkitta yooɓe mbattu feere e leñol ngol haalama hanki e surtout nos fonctionnaire je lance un appel surtout nos fonctionnaires ko min jolluɓe goto hon jogui wuuro men président bongo nomin goni gabo mais fayta ko wuuro men so yettimi wuuro men hocco otomo yaa saftuyo
kala gonno do gabo yibbo ngon safto wala don palim ko bari fo wala lewngirum kanko bongo wiyano personne bouge ici vacances là au village marimi ma saftima ni foti hay gor yaata France tout le monde au village pour ñay go non fonctionnaire du Sénégal hal poulare foti min weli wara ngare genes wara ngare mouldaj ma dum ya aucun sens investir on jangi on batti lamb kon lambe hande lamb mbino won ko juudi molon son balandi ko jangu heppat dum non mbedandi seydi ñang yewtere men won koy nay wuti kon hade mbedan en duttu amur seed tan ko waji yondo ami gonno waji goto wi'e cierna dan won wi so angale halam tan beccam ko gonno koy feeku ko won ko kay ko wasima hadima tongude wodo ko kalada bandiraabe wonde yeboobe baari television men ko television afrique demde dedo fone gonkna hen ko kalata wonde bangala nanobe angal fon be gondunda to ay bon mi sonatam bi di salmi hello fo eni bari my name is Tijania. I'm living in Chilon. But before I live in New York, New York. Fulton Street. Kala gonlo do en andi Tijania. Kala gonlo Harlem en andi Tijania. Wana kure min mouride wana podi heddi min. Je lance un appel pour mes amis, la connaissance, tous ceux qui étaient avec nous à New York. Je vous dis un grand bonjour. Et je vous remercie. Bon, quand j'ai mis ça, je suis allé à Mokhtar. Je suis allé à Djouma. New York, 5SL, quoi de Dieu, quand il faut que je vous remercie. Salam alaikum. Donc, non, Seydi Niang, hier, je suis allé à la Oul, je suis allé à la Bandera, je suis allé à la Beltima, je suis allé à la Beltima, je suis allé à la Beltima, je suis allé à Tijana, je suis allé à la Beltima, où je suis allé à Noddi Gando, et je suis allé à la Beltima, en foftin ma wonde am namdo do dum non wonde ko ganduda wonde tawtaram ke yewtere meden biccudo meden mi men Ablaye Thiam kanko wadata dankel mama kanko no tawtaram hande de yewtere de wonde yubinte do do ganduda do wido wonde do cinon daga wende koyde namma do kadi taw koy galle ganduda wonde ijam rasul sallallahu taala wa sallam gum gane buuda be wumana bernde o amon sallaini tadallahu ta yo wala dalla won makko wona e mabbe jula sehe do wonno man yewtere ko misudo modon Mokhtar Ndiaye jame kisal yo woné mon woné men en teddini non daari ko angalé hala bali men debbo Oumou Srival bien Nour Houda jame kisal yo woné mako en teddini mo yewtere nde bandira bon jara merci